ina woodi yimɓe des membres clés e ado ko politicien ji bon so tawino a woni membre ado clé e nder bureau ado politique jaaruɗa a yaadade e politique mo commune o waɗata o jom wiyatma ka opposé a waɗi ɗum opposé kono haaldeɓe gonga ina tiiɗe maɓɓe ina waɗi politicien ji haaloɓe gonga politique kadi ina heewi fannuji ina waɗi politique de développement no mbirumami ni kadi politique ina waɗi saaha foof wonko kalata a waɗata ɗum ko politique way noon tawi a yi o gollani yahe maho jiwtama o mbiya an noon ligguey ma o mi famani ma ko ni jiɗirmi waɗirni waɗir ɗum ɗo ɓamtata wuuro meɗen gam ko fina tawa ɗon tawmi ɗum ɗon tawmi politique e galle he ɗum ko rona roni ɗum ko rona roni eyyi ɗum ko rona roni wona hande min puɗɗi nadde politique min fintan tawmi politique woni galle ɗo nden e sang Abdou Diouf ni hay carte wote ko min rampilanno ɗon jiiɗa e goɗɗum e goɗɗum à qui la faute? La faute c'est à nous tous Oumar no komi winni tan sarden ya Allah ɓe keɓani leydi ndi e ɗon il faut yimɓe paama ko hunare jeeyi sinno tawi yimɓe woɓɓe gummoto caggal hunare gara naftoro o wiye heɓama ko ɓesgu hunarnaɓe jeeyi kannaɗi so keewi Allah ene gartam Allah ene nafoore pourquoi so keewi Allah ene gartam mboɗara so tawi ine selle men ko gonga e meɗen en jarani hen pour yidde faggade aɗa won gueɗe ko neɗɗo wurnata ɗum taw wurani hen mon fof yo tinno yo daro watta haqqille e hoore muɗum wiye mino ɓuuri wawde liggade wiye ko mino ɓuuri wawde wadde neɗɗo ma hira o ñemba o hira noon ko moƴƴi o ñemba ko moƴƴi ɗum tagui mbawani wadde développé so galleji ɗi mbaɗi développé tan guure ɗe mbaɗa développé kono so galle waɗani développé wuuro wawa développé ina faamo ina wawi wonde ala ko wawa wonde en matiére politique tout est possible ko ɗum kono candidat ji kewɗi ɗi candidat ji kewɗi ɗi c'est facile ko pellital tan e wonde sur place déjà so welama nder 6 mois han wawi wadde hunare ko alano ɗon c'est bien possible so welama ko so omo welani nden ko temps waɗano permettre wadde ɗum kadi enen fuutankoɓe eɗen manqui wawde politique kala mo yaadani yam tan mbiyami ko yiiɗa kam ko gañam taw wonano politique c'est le débat des idées et des visions qui ne sont pas pareilles min oɗo vision joguimi an ko oɗo vision joguiɗa so ino mi yaadani vision Oumar o firtani min komi ganjo Oumar ɗum ne heewe kala mono noon kaari yaadani men yiiɗa en non min mi yaran on banggue min ala clan mine Djiby Diawara ni min lourdi hen wara hen mente fois jagat ngoɗo poste ma an jeeyi jiiɗi gona consul général wuuro ngo foof arayam hay mawɗo parti point noir arayam mbimi gona consul général mbimi yaafima ɗum addanimi ga hena députation ari ala fof ɗo ɓe mbaɗani yomi won candidature ɓe mbaɗami député mbimi kadi mi yaafima ɗon noon Djiby Diawara wi jagana poste ari ɗo gongol noon so tawi a ɓamani minema en karmodiri ko ɗum ɓamtata diwan ɗum ɓamtata leydi min banggue miijam de wonko waɗa mi wiyata waɗaka de wonko waɗa en mbi alhamdulillah rabbil ko waɗaka kono eɗen jiiɗi kadi waɗa ko ɓuuri ɗum holko waɗa waɗa ko boɗe ma ɗum royi ko waɗa ko an ɓuuri andude ka hunarnajo komi hunarnajo so yiiɗi min jiiɗi Yumba e Baba mi waɗano opposé par ce que ƴeemi ko développement wuuro ngo wonko waɗi noon machallah mais wonko heddi kanko hoore makko waɗi engagé o haali il est engagé mo ɓuuri wonde hammade hunare o ɓuuri andude caɗele meɗen o ɓuuri wawde darade e caɗele meɗen o fewna maire ni hoolay ado aéroport won haalay ɗiɓe keeɗi jalti taw yimɓe wonɓe ado anin haala sa haali tan anda haalaka ɗo haaɗata anda kettoɗo haalaka anda hade keɗotoɗo holno famirta ko kalɗa ko kono jaɓɓal ado ngal yaɓɓuno départ ngal tawi goɗɗum jillano hen wata no wayni ko ɗum woni caɗele manquement de communication kono enen foof mbi jiɗɗen ko ɓamtade hammade hunare an ko ɗum jiɗɗa goɗɗo o ɗum yiiɗi sen kalde eɗen poti famodirde
sen kalde enen poti nandirde kono hannde ina heewe yimɓe koɓe kalantuma wona ɗum woni ɓerde maɓɓe